Gomna Ahmadu Umaru Fintiri mo diwal Adamawa o lammini lamlamɓe hesɓe ko hewti joweeɗiɗo haa diwal Adamawa. Non man ɗo wara nder anndinoore wurti iga wolwowo e tana gomnaajo on, Mr Huwenshi Wonsiku waɗani junngo. O wangini inɗe lamlamɓe ɓen bana ni: Alhaji Sani Ahmadu mo laamorde Fuufoore. Haa fahin Barista Alheri Bi Nyako mo laamorde Wuɓa. Sey Farfesa Bulus Lucas mo laamorde Michika. Sey Dr Ali Ɗanburam mo laamorde Madagali. Sey fahin Agri Ali mo laamorde Gombi. Sey Ahmadu Saibaru mo laamorde Maiha. Haa ragare John Dio mo laamorde Yungur. Limtaaɓe ɓen hamɓe gomna Ahmadu Umaru Fintiri tiggi hesɓe malla o ɓeddi ɗuɗurol lamlamɓe haa diwal Adamawa.